Mi ari ƴoogugo ka ɓunndu. Satteende ndiyan ɗan no woodi, ɓay ko nde hewtuɗaa ɗo heɓaa ndiyan. Si a tawii ɗo yimɓe a jotto haa ronkaa seeɓa. Ɓay ko nde ndiyan ɗan tubbi woo si heɓaa ndiyan. Ɓurɓe ɓen ko ɗo ƴoogata, boyli ɗin ɓeeɓi. Ko ɗo men fottata men ƴooga. Si naa ɗun a heɓataa ndiyan. Ko ɗo wakkilotoɗaa. Ɗun ɗo yi'uɗo no sutii laaɓa, kono ɓay ko ɗo men woni heɓude, ko ɗo men woni ƴoogude. Fawde lan leetugo ka lekkol e ka duɗal. Haray ko mi torto laamu ngun e kala marɗo feere ko e wallito Labe no heɓira ndiyan. Ɓay wanaa menen tun sonjii ɗun ɗo. Si a arii ɗo ko yaa raŋo. A raŋay haa ronkaa, ko ɓuri kon ko loope nattata. Ma ara sooƴo no ɗuuɗi ga. Menen telen ɗo fof ko ɗo men mari ka men ƴooga.